Jaam Allah hiire mon, weltare ɓiɓɓe fulɓe ɓandu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, on beltanama e kuuɓal. Debbo e gorko, suka e mawɗo, yon gone jaam. Abdoulaye Sarr, Mamadou Gali Ba, Saydou Abouba, golle mon peewi. En calmini Hamidou Ba, Aboubacry Ba, joom juɓɓudi en. En duttima yewtere men Foyre Ngendi, nde heɓlanto ɗum musidɗo mon Lamine Ba Guiɗo Pulaar. Bandiraɓe tedduɓe, en duttima yewtere men Foyre Ngendi. En hawri mawbare ma mbiyen talata 2 lewru colte hitande 2021. Bandiraɓe tedduɓe, hande Foyre Ngendi ƴewata ko ngol ɗo darol biyetengol gaño wawa hadde neɗɗo ngeɗu mum. Holno ngol yaari? Bandiraɓe tedduɓe, gorko goto meeɗi lollirde añanagal. O yiɗana hoddiɓe makko ɓe hay finde subaka, daña longere, mbaɗa e kunduɗe mumen. Kala ko tini hen goto dañi, ɗo rewi foof, ko ma o bonnana ɗum. Ndaw ko boni jikku. Bandiraɓe tedduɓe, omo wondi e debbo noon, ina ɗeɓa hay ɓurde mo bonde. E añande yimɓe moƴƴere, nde wonno Pulaar ene wiya, ko nanduɗi leeɓi naddata e ngaska. Bandiraɓe tedduɓe, ha waɗi saaha goto, ɓe koddi e gorko goto lollirɗo moƴƴere no fewi sanne. Omo resi debbo, ina ɗeɓa hay ɓurde mo moƴƴude, kono ndeysaan hay hunde ɓe ngala. Waɗi saaha goto, kaw ndinki o yiɗi jalkidde ɓe, musna ɓernde maɓɓe. Ni woni o fini subaka tan, o heɓoyi natirde wuro, ha o soyni hoɓɓe joom dimle ene ngara, o fali ɓe. O salmini ɓe ha saɗi joofi, o namdi ɓe, "Onon kam, beele won ɓe ganduɗon e wuro he?" Ɓe mbi, "Ala, min ganda ɗo hay goto, min ngala ɗo jatigi." O wi ɓe, "So on jeehi nder wuro to, ma on jii galle ina waɗi dinde ɓuuɓki no feewi, ina heeda mon jungo ñaamo, so on jeehi jippoɗe ɗon." Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, joom dimle en pokkiti. Eɓe njaha, eɓe payi wuro he, haɓe coyni lekki ki, ɓe celi, ɓe jippi ɗon e nder galle he. Jatigi maɓɓe ala hay ko ñaami, kono jaɓɓiɓe, wertiniɓe ko jogi ko, woni leeso e yeeso. Bandiraɓe tedduɓe, nden bottaje poti sagginede. O miiji wonde gacce dabɓe ɓuri gacce juɗɗe. Kanko jatigi o, o wi ɗum noon, yo haalan hoɓɓe makko ɓe wonde Allah ina andi o ala ko jogi to banggue bottayel. Kono so tawi won ko ɓe jogi, eɓe jiiɗi defanede, mawluɓe defirɗe, so eɓe jiiɗi ni, ma debbo makko defanɓe bottayre. Bandiraɓe tedduɓe, hoɓɓe ɓe belti no feewi e oɗo gorko gongirante, Ni woni ɓe njaltini ceŋle haa heewi e ceeli haa heewi, hay sinno eɗen nganndi kam Abou Sem anndaa ko woni ceeli, e nebam haa heewi, ɓe totti debbo o yo defan ɓe bottaari. Ni woni jeewal ma dadi woni e defde. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen na debbo o dadi woni e defde. O defi bottaari haw defti. Hoɓɓe e njaatigeeɓe fof ngotti haa kaari. Banndiraaɓe tedduɓe, ɓe payi hirndude, ɓe ngitti cofel gertogal, ɓe ndokki njaatigi o. Nden ɓe kirndi, debbo añaano moyti ari e galle, ƴeewde ko ñalle galle he. O yii cofel gertogal ina humi, o dogi, o haalanoyi joom galle makko. O wi, "Haa, hoɓɓe ɓe ndokki waajiɓe ɓe cofel gertogal." Banndiraaɓe tedduɓe, gorko o wi, "Muñu, mami wat feere haa ɓe mbaasa ngel." Weeti subaka kadi, o heɓoyi caggal wuro, haa o soyni hoɓɓe, o fali ɓe, o salmini ɓe. O naamni ɓe so eɓe njogii njaatigi e wuro he. Ɓe mbi, "Alaa, min ngalaa njaatigi." O wi ɓe, "So on njehii haa nder wuro to, ma on njii dindeewi mawki ina dari hakkunde galle, ina heeda bannge ñaamo. So on njehii, njippoyɗe toon." Woni banndiraaɓe, ɓeen ngari, njippi ɗoon e galle he. Njaatigi o yaltini ko moftuno e kedde ceŋle hanki, hirsi cofel mum, defani ɓe bottaari, ɓe ñaami haa ɓe kaari dakka. Banndiraaɓe tedduɓe, nden ɓe kaari, ɓe payi e hirndude, ɓe ngitti njawdi, ɓe ndokki mo, ɓe kirndi. Yehi kadi haa ɓooyi seeɗa, debbo añaano wi, "Muño, mi yaha mi ƴeewa so ɓe kirsi gertogel maɓɓe ngel." O ari, o tawi njawdi no humi ɗoon. O dogi, o ruttiti, o haalanoyi joom galle makko. Banndiraaɓe tedduɓe, holko o wi? O wi, "Ee, ɓe dañi jawgel kadi, ɓe dañi jawgel." Gorko o wi, "Muño, hami ara. Subaka de, mi wasna ɓe. Janngo de, mi golla ɓe ko boni, mi liɓa e maɓɓe hoɓɓe aduna ɓe fof. Mi bonna galle maɓɓe haa bona." Koɗo fof beeyɗo e wuro ngo, ko toon ñallata janngo. Muño haa weeta. Banndiraaɓe tedduɓe, o jooɗi haa weeti, omo heppa ko ñallata, haw dawana caggal wuro ngam tomboyaade hoɓɓe, o liɓa ɗumen e galle he. Banndiraaɓe tedduɓe, omo toon miijo, omo sooyno, omo sooyno hoɓɓe haa o yii Tandalde julankooɓe ina ara. O wi, "Koni, koni ɓerndam ɓuuɓi, koni ɓerndam ɓuuɓi." Ɓe kam, ala fof ɗo rewata, haw wawa wottinde ɓe, so wona o hirsa jawgel makko ngel. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, ɓe ngari ha ɓe paandimo tan. O faliɓe, o salmini ɓe, o wi ɓe, "Wonmo ganduɗon ɗo e wuro he, nde ɓe jofnata walla nde ɓe jaaboto, tawi o additimo." O wi, "Woto tampe yaade bangge goɗɗo ni, woto tampe. So on naati wuro ngo tan, ma on jii dindewi mawki ina bangge mon ñaamo, cele ɗon, ñalli noon, ma on teddine, mbarane ɗon jawdi, gottoɗon ha kaaron, kirɗon, taw on poftima seeɗa." Bandiraɓe tedduɓe, joom galle o tinani tan, ha dimle naati galle, ha heewi. O ummi, o salmini ɓe, o jaɓɓi ɓe, o wertani ɓe ko mbinoɗen naane, leeso e yeeso. Bandiraɓe tedduɓe, o noddi debbo makko, o wi, "Jeewal, joni noon, holno mbatten ha hawɓe men ɓe gotto? Te ala fof ko jogiɗen so wona jawgel dokkanoɗen hanki ngel." Bandiraɓe tedduɓe, debbo o wi, "Kirsen ngel, defanen ɓe, ɓe gotto ko Allah jogi." Ni woni gorko jaggi jawgel hirsi, defani hoɓɓe mum, ɓe gotti ha ɓe kaari dak, ɓe pofti ha hiiri, ɓe payi hirndude. Eɓe comino gayel tokosel ɓaleyel kurum, ngel leeɓol gotol ina ɗeɓa horade, ɓe gitti ngel, ɓe dokki mo, woto ngel tampinde ɓe lawol, ɓe kirndi. Bandiraɓe tedduɓe, ɓe dokki mo, ɓe kirndi. Njatigi jaggi gayel mum humi, ina ñammina, ina yarna. Debbo a ñaano kadi moyti ari ƴewde so ɓe kirsi jawgel maɓɓe. O tawi ɓe kirsi kadi ɓe dañi gayel. A ñaano naati galle o, wi ari ko salminde ɓe. Bandiraɓe tedduɓe, o jooɗi, omo yewtikino, tawi galle o waɗi nguura seeɗa, sabu ko ɓe dañata e hoɓɓe aroɓe ɓe ko, ngam kala hoɓɓe arɓe wasata ko goppi ɗon, gila e cengle, ha e ceeli, ha e nebam, ha e gueɗe goɗɗe. Ɗum ɗon ko hoɓɓe ɓe goppata e galle ko, bandiraɓe tedduɓe, heewi guite makko kadi no feewi, ngam ha sidagal. O wi ndeke, alay sago, o ƴeewa feere wonde ko lebtiri ɓe, ko wona tan libde maɓɓe hoɓɓe, ngam hoɓɓe ɓe mbatti addande ɓe jam e ɓural e ɓamtare. Bandiraɓe tedduɓe, o jooɗi ha ɓooyi, omo ndaara gayel ngel, o wi, "Woro, ngel gayel dey, a ɓayni jam. Ngel ina boni ngabdi. An kam, ala fof ko dañata, so wona gerto kon ɓalayon tan, jaw kon ɓalayon, ngayon ɓaleyon, te fof koko hiita, bandiraɓe, ndaw ko hawni. Ɗo o yejjiti, kanko ne ko ɓalejo. O wi, ngel gayel, sa ittani ɗum e galle ma he, ha nafatama de. Sa ittani ngel, joni keɓa mette bonɗe. Ngel rondi ko sunu mawɗo no fewi. So tawino ko min jeyno ngel gayel, mi nawat ngel ha ladde, tan mi woppa ngel toon, pobbi ñaama ngel, ngam kiite maggel, hade ngel rabde mi. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, o haali haalaji makko fof. Kono Allah ina andi ala fof ko woni e gayel, gayel hiitaka, ko ha sidagal makko tan fotiri noon. Debbo noon mbiɗen, o haali ɗum, o haaldi ɗum tan kadi ko ngam bonnude, sabu debbo ko haaside no feewi, no feewi. O liɓanno hoɓɓe e dow waajiɓe ñande kala, nde o ƴewtindi, o tawi ɗum ko nafoore maɓɓe woni hen. Sabu o watti dañde hen kanko joom galle o, ngam hoɓɓe ɓe mbatti woppude ɗon hunde. Joni kadi o watti hulɓinirde ɓe kiite. Bandiraɓe tedduɓe, Allah waɗi noon gorko o ɗoftaki mo e miijo makko he, woni ɗoftaki ko haali ko. O jokki e neede gayel makko e toppitade ɗum. Gayel woni ɗon ha harti. Galle wonti jippunde hoɓɓe, nguura watti dañede, galle weli wayno sukara. Bandiraɓe tedduɓe, waɗi saaha goto, ɓi lamɗo ñawi, ñaw bongu no fewi. Wileɓe ndendi mbaɗi ko mbaɗanno, mbi safrata mo ko haɗa haɗonde ngaari ɓaleeri ndi leɓol gotol, ko ɗum safrata ɓi lamɗo o. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, lamɗo o, o neli watulaɓe makko yo jiilonoyo ɗum ngaari ɓaleeri ndi leɓol gotol. Kala ɗo ɓe tawi ndi, yo ɓe ngaddu. Nden añano nani jeeyngal ngal tan, bandiraɓe tedduɓe, welti ha no feewi, haalani debbo mum. O wi, "Mi yiiti feere no gayel maɓɓe heɓtira, ɓe mboome ko yaawi. E ngol kam, ɓe ɓoccittako e peejam fes." Bandiraɓe tedduɓe, o fini, o ɗannani laamorgo ngam haalanoyde laamɗo wonde gayel ɓaleyel nani gaye. Ni woni, bandiraɓe, o ari ha o yetti, o holli watulaɓe ɓe wonde omo jogui e laamɗo o haaju mawɗo no feewi ko fati e safara ɓiyum ñawɗo o. Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, laamɗo hokki yamirore yo naat. O naati, o wi, "Min de addunomi gay ko haalandema wonde ngaari ɓaleeri ndi ɗaɓɓittandi ina wuro amen. Kono joom mayri ko tiɗɗo jungo no feewi. Nde nanmi jeeyngal mon ngal tan, keñimi ngarmi haalande mon gila o tinani. Kabaru o, o suuɗoya ngaari ndi. Ko ɗum tan addimi gaay." O wi laamɗo, paama, ko ɗum tan addimi gaay. Laamɗo neli toon watulaaɓe yo ngaddoye ngaari ndi e joom ngaari ndi fof, ko ɓuri yaawde e yaacaade. Banndiraaɓe tedduɓe, Añaan o kadi dogi, arti, haalani debbo mum wonde ɓiliiɓe to laamu to. O wi, mi ɓiliiɓe to laamu to, ma laamu aran, gorko o, kañum e ngaari mum fof. Ngaari ndi ware, gorko o soke. Banndiraaɓe tedduɓe, joom ngaari ina jooɗi e galle mum tan. Tinaani ma taani haa yimɓe laamu naati galle mum. Ɓe mbi, laamɗo wi, ya ar jooni jooni, aan e ngaari ma ɓaleeri ndi. Sabu ɓiyum sellaani, te wiyaama safrata ɗum ko haaɗo haaɗoonde ngaari ɓaleeri. O wi ɓe, nawe ngaari ndi tan, mi hokkii mo. Ɓe mbi, alaa, laamɗo wi ko ya ar. Banndiraaɓe tedduɓe, ɓe nawi mo, kanko e ngaari makko, haa ɓe njotti. Laamɗo haalana wonde ngaari e joomum fof ngari, o wi yo naanne. Banndiraaɓe tedduɓe, ɓe ngaddi mo. Laamɗo wi mo, ko njeeyata ngaari ma ndi no foti? O wi, alaa, mi yeeyaani ngaaram ndi. Ngaaram yeeyaaka. Laamɗo wi, alaa annene, yeeyam ngaari ma ndi. O wi, nawndi mi hokkiima, kono mi yeeyataa. Laamɗo wi, alaa, njiɗmi ko njeeyaami, mi safrira ɓiyam. Ko ɗum tan njiɗmi, ko ɗum kadi ñaagimaami. Joom ngaari o wi, laamɗo, aan ka laamɗo leydi, mo woynaani hay gooto. Ɓiye ko ɓii leydi fof, so ñawi, hawri e won ko njogiimi, kadi koko njogiimi ko safrata mo, wallahi mi hokkiima e ɓernde laamde cer. Mi rokkiima ngaari ndi, naw cafriraa mo, yo Allah sellin mo e jam. Mi rokkiima ɓernde laamde, yo Allah sellin mo. Laamɗo weltii no feewi e golle makko moƴƴe ɗe, e haala makko mbelka. Banndiraaɓe tedduɓe, ngaari hirsa, haaɗo haaɗoonde nde itta, safriraa ɓii laamɗo haa selli. Caggal ɗum, laamɗo nelani gorko o, woni gorko joom ngaari o, yo ar toon. O ari. Laamɗo wii mo, mi waɗiima laamɗo diiwaan mo koɗɗa o fof, ko aan heedanimi toon. Ngam njoɓdi golle ma moƴƴe no cafrinɗa ɓiyam o ni. Ko ñaawɗa toon fof, ko ɗum yahata. Banndiraaɓe tedduɓe, ƴeewe aduna. Añaan o e debbo mum ngonti les njiimaandi makko. Oon watti arde ina ɓoosa koyɗe makko. Omo nela ɗum ina gollanoo mo. Debbo mum ina gollana debbo makko. Gorko o wonti laamɗo, omo yamira ko moƴƴi, omo haɗa bonanndeeji. Banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen ko ɗum de woni aduna. Banndiraaɓe tedduɓe, Daarol ngol ko ɗo ngol haaɗi, kono sen ƴeewi ngol no moƴƴi, en etiima faamde ngol, ma en taw ko aduna tigi woni ɗo. No mbinoɗen naane fuɗɗoode haala ka, gaño waawa hadde neɗɗo ngeɗu mum. So neɗɗo janngi ɗum, ma heɗiima ɗum, ma o anndu hay gooto waawa hadde neɗɗo ngeɗu mum. Tawde en njiiɗo ko gaññooɗo, gonnooɗo gaño, wonti kadi sababu gaddoowo arsuku mo añani o, haa wonti laamɗo, ndeke gaño waawa hadde neɗɗo ngeɗu mum. Bandiraɓe tedduɓe, ɗo ko hakkunde galo e kiitaɗo. Gorko goto meeɗi lollirde kiite, ha leydi ndi fof nangirimo ko kiitaɗo, ha kanko e hoore makko o gonɗini wonde ko kiitaɗo. Bandiraɓe tedduɓe, o fiɓi e ɓernde makko, o wawa dañde hay reedu hewndu saka jawdi. Bandiraɓe tedduɓe, kiite makko ɗe lolli ha gonti yewtere e nder kala jonde joɗande e diwan he, ko kanko tan yewtirte. Ha waɗi saaha goto, galo goto nani yimɓe ne jewta haala gorko kiitaɗo wonde hay reedu hewndu o dañata, ala ko haali jawdi. Galo fedditi jaleɗe, o wi, "Ɗo de kam, so ari ɗo, o harat, te o dañat, te ko min wi noon." Bandiraɓe tedduɓe, ɗum rewi woppani ha galo o nelanimo yo ar ɗum jillu. O ari, o ɓattina ñamde, o ñaami, o haari. Kiitaɗo o wi, "Jaatigi o, hande kam mi dañi ko mi meeɗani dañde e aduna. So haarde, hami woppa ñamde, ina jooɗi e yeesam. Wallahi mi dañani ɗum to galle babam to, mi dañani ɗum to galle kawam to." Galo moosi wimo, "Ɗon ɗo aɗa ɗo e o galle, a serti e heege basal." Ɗum noon bandiraɓe, ko woni yeeso daɗani guite. Ƴeewen to ɓe mbattindoyta. Bandiraɓe tedduɓe, ko ni woni mbiɗen lamɗo wimo, "Ɗon ɗo aɗa ɗo e galle he, a serti e heege basal." Nden hiiri, yimɓe ngari yebde hakkunde galo e kiitaɗo. Ɓe jooɗi ha jawdi jofi takkusan less. Beyi, baali, nayi fof ina irtodiri ɗo gotel. Ni woni galo tottimo sawru, wimo yo weddo e nder jawdi he. Ko fiɗi fof ko kanko jeyi. Kala heen ko fii ko kanko jeyi. So nagge mum, so mbaalu mum, so mbabba mum, so ngelooba mum, kala ko waawi wonde ko kanko jeyi, ko ngeɗu makko. Banndiraaɓe tedduɓe, ni woni mbiɗen beyi, baali, pucci nayi, bamɗi, cefe cefe, ina ndenti haa miɗondiri, woni ɓittondiri ɗo gootel. O jaɓi sawru ndu, o huuli ɗo gayɗi ɓuri miɗondirde ɗo gootel ɗo. O dari, o dartindi, o weddi sawru ndu. Ndu yehi haa dow, ndu arti, ndu yani e laalagal horde, ina wannoo ɗoon jamnde ngal heli. Banndiraaɓe tedduɓe, kiitaaɗo o wii, "A yiide laamɗo Galo, a yiide ko nii tan Joomiraaɗo waɗiri ngeɗam e aduna." Galo wii mo, "Ma laaɓ haa subaka, subaka a alɗat." Nden, banndiraaɓe tedduɓe, o hirtiima, o haari, o leli. Weeti subaka, Galo neldi mo gertooɗe ɗiɗi cahaaɗe haa ɓenndi, heen gootal reedu mum ina loowa kaŋŋe haa heewi, ina uddira tawre nebam. Banndiraaɓe, ni woni feppi o totti mo kacitaari makko tan rutti. Kiitaaɗo heɓi gertooɗe mum ɗiɗi huufi, fooɗi heen gootal haccitiingal, ɗeɓaani gasnude ngal, tawi haari. O miiji tawde o haari, yo ƴettu gonngal ngal, o soodo e ngal goro. O nawi ngal to joom goro, o soodi ngal goro ƴakki. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen o nawi ngal, o soodi ngal goro ƴakki. Ni woni, julanke goro taƴi gertogal mum ngam ñaamde tan haa kaŋŋe joori. Nden o yii kaŋŋe o tan, o mooɓi, o woppi goroyal makko, o dogi gila gorko joom gertogal artaani, o hooti leydi maɓɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, nde yaano haa ñawli, galo o neldi mo goro. Koɗo wi, "A jaaraama njaatigi, goro ko yoni. Gertooɗe ɗiɗi neldunoɗaami ɗe, ko gootal tan ñaammi, taw mi haari. Ngala, coodoymi ɗum goro, woto ngal bonde ɗo." Banndiraaɓe, galo o wi mo, "Won ko tawɗa e nder ngal ñaamɗa ngal?" O wi, "Ha, so wonaa e ngal safi, e ngal ɓenndi." Galo o wi, "Ngal njeeyɗa ngal ko kaŋŋe wonno e nder reedu mum haa ngal heewi." O dogi, o fayi jeere, omo yiiloyo mo yeyno gertogal o, o tawi on dogi, yehi gila subaka. Banndiraaɓe tedduɓe, galo o wi mo, "Janngo a alɗat." O noddi gaynaako makko, o wi mo, "So jawdi ndi jofi haa jamma, jammaagu ngu feccondiri, njaada e gorko he to sefre kaariire, kala nge tawɗon en leli ko kanko jeyi, min hokki mo. Kala nge tawɗon ina dari ko min jeyi." Ni woni, banndiraaɓe, ɓe njooɗi haa jenngi, jawdi fof leliima, deeƴi, alaa ko nanata so wonaa huunaango kalaldi. Gaynaako ari, findini koɗo yo ummo, ɓe njaato nayi to. Bandiraɓe, mbiɗen na gaynako findinimo yo ummo ɓe jaato nayyi to. Ɓe jeehi ha ɓe pandi jofano ngo tan. Gorko kiitaɗo firgiti yani tan nayyi ɗi fo laawi. Lelinoɗi fof gummi dari, hay woote heddaki e lelde mum. Ɓe garti. Gaynako o haalani galo o no ɓe mbaddi e nayyi ɗi ni, ha ɗi laawi ni, ɗi dari sabu ko fergiti ko. Nayyi ɗi fof laawi dari. Ɓe tawani hay woote ne leli. Galo o wi moƴƴi subaka ma dañ ha joneɗa. Bandiraɓe tedduɓe, weeti subaka, galo o noddimo, tottimo 100 coktirgal, waddimo e holloɓe, wimo yoɓe kolle 100 magasin nanɗo eɗi deggodiri. Ɗi mbaɗi ko gawri, ɗi ko bukki, ɗi ko kanŋe, ɗi ko kalis, ɗi ko leece dime. Kala magasin muddiɗa, kala ko woni toon, kala ko woni nder mum, ko gueɗuma, ko an jeeyi. Bandiraɓe tedduɓe, gorko yaadi e hoolaɓe. Ni woni omo rewi e paabi he, kala ndu yetti, o wi, "Ah, nduɗo jaggani ɓerdam." O ya kadi fawru wondu kadi. O ƴeewa kadi, wi, "Ah, ndu jaggani ɓerdam." O yaha yeeso. Ni woni bandiraɓe tedduɓe, ɓe ngari ha ɓe jotti hen fawru woturu. O ari e magasin, ni woni ɓernde makko suuɓi on ɗon. O udditi, o tawi toon ko lookon kiitkon e tekke ñolɗe, gila e mamiraɓe. Ndeke magasin o ko moftirɗo geɗe kiiɗɗe, gal o natti jogade haaju. Bedda toon. Ɓe garti, ɓe kalani gal o, kamɓe yimɓe wuro ɓe fof. Woni kamɓe yimɓe wuro ɓe fof ɓe mbi, "Gal o, si Balla yaltino kiitaɗo galle, yaltino kiitaɗo, sabu ɗeɗo kiite ene mbawi taw ne ndaaɓa." Gal o wi ɗum noon yo naw lookon kono tawno nder magasin kon, o yeeyoya kon, yamo daña hen hunde ko ñaami. Bandiraɓe tedduɓe, ni woni o rusi lookon makko, o fayi tufde. O jolni kon e laana, omo yeeyoya kon gure goɗɗe. O ƴetti peel, o woni e awƴude, o fayi hakkunde maayo. O ari haa e luggere wootere hakkunde maayo. Ndeke daneeji ɗiɗi ndiwondiri, ngoyi diwi laana ka, ngoyi diwi yane lookon. Kiitaaɗo ƴetti peel, woni wiide ene fiya liingu ngu tan, nde ko woopi, o heli lookon fof. Omo hawli hawlina, omo hawli hawlina. Bandiraɓe tedduɓe, ni woni haa laana yuwi, hippi, hippude e makko, o yooli, o yoolude e lookon e laana fof. Ni woni ɓe mbi, galo o fenni, ko wiya ko, o haarata ko, ngam o ñaami haw haari, kono ronki fennude ko wiya o dañata ko, etima serdude mo e basal, ronki haa o maydi hen. Bandiraɓe tedduɓe, so tawi aɗa doga bone, ya taw ɗi saga e faggu ma. Hakkunde galo e kiitaɗo, ko darol ngol ina holla en wonde won sattiraɓe dañal ha pipti. Nde wonno yidde e yiɗande fof ko Allah hokkata. Bandiraɓe, ngol ne ko ɗo haaɗi.